Bawral jewo e lembel webani mi ni ragga nanga tane anan da kono pedi do ko yeru e nawli ay o mo jeta ko o wodi safara mo mon ragga wulio o wodi warga al madina al madina tu ay o mo jeta ene itta tampere ene akala hakile Tewi ko jom galli ina finni ina duda ina yen do wako ko jibare wonno haande warga al madinatu yotti jam danyama Pino subo ni suba, pero con tara da ay, nadie ha de secar. Almadina tu, ¿cómo arga almadina tu? Eh, omala, te omo vili, te omo de chala. Warga almadina tu, ko warga welko, hoy ko. Yawran ka tampere ne fiwi ko warga araniko onon bandirabi e ballal dalwar iko onon grossisten demi grossiste ha e detaillant ndokundire e service commercial o e 33 867 2251 wala 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel Assalamu alaikum bandabe yeben ko be ayaw habre de pin tv der e bolé di kala to mawdon tewde fof on calminamo on biyamo so tewu jam tan won ton bismillah mon no gono non hebirde robindu jayne mon kala subako don kewno yide aissata ndjay e banum gorko amun musa kono hande kadi e bawde allah e ko podoji mum on jido hande almudu amun musa woni musa nya min calmini gote mon kala min bino badudo den yapp mi andi bon voilà senegal kala e der ra sapo ney diwanuji fof ndiyam dam mi ton no feewi aissata ndjay Awul musanya misalbe to bawo do fe misalbe ni senegalay di debbo di fofo goto fo do woni kala on calminama on njurama le mbien goto fo salminama inde kono on manama jettode seren be men djidita kaylal goto calminama njurama bertama juude nyaagama do waw yuppo senegalay aduno fof ha o do brosswa holude en tiagal musanya no badda ndiyam joni kala mo jida say dal lepp tan yo gelle di ngone posma para sewal wala jogada ko wite mus muti mus bornad non wala masawa de ciumti dal li ngamna ne ene dubina parce hande ala fofu leppani ni do fi yer ko mi yerani ko ne mi leppani ala dum ala parce ha jontu wonde do kaldere no ay sen nyaade ngenden toba mbiri sikki dum non jaagu buri tentude jayni jeyan non tigi musa ne jeya hande toboli di e ko way non dum don woni hande ko buri tentude sabo ene anda ko semen mo gan mo jaltude no ko semen kewdo ndiyam dum sabi jaynde lidi ngari no hen hanki kono be ngarti hen kadi hande ko non tigi yolla faabo ngiyam kewdam kay so toba ari yo ar adde jam ko non hewno wiyede amen gudditren jaynde las jaynde las tigi uddita jaynde las non hande ari koy dum ko ganda kanyum woni rapport mo ministre de l'urbanisme wadi fanude dum tan e dedo didje ganduda yete yuppi ma ko wiide mabbe tan wadde wadle biyen fewndidde dum ko ganda woni canalisation ji ngam ndiyam dam so ari wawa yaade ko dum don tan woni ko ganda woni solution wo goddum kay woni plan or sec toto diwan mo keur masar be bi ko nanay point mor ha joni e jaynde las wiide mo betan kambe be ndiyani yete dum ko ganda kanyum woni darnde plan or sec tono kanko Ousmane Sonko ha joni tan e jaynde las o mo namno yete hol yo audit wade manam losko wade e dum ko ganda ko kanyum woni plan decennal badano do fanay bangal toboli di ko ganduda woni nafore nde yiaka non tigi nafore nde yiaka ngien jayne vox populi ha joni vox populi artisan koy toboli di e ko ganda yete woni kongudi bebe ganda ngoni koy der didje e be dañi tiadele o do saha e wiide mabbe tan o mo ganda wiete ko Amadou Dia mo hodi ton to diwan mo Jaksa mo ganduda o wi o hodi ton dubi kono ko tobi ton hikka ko meeda be meeda yidi dum sabo kala ko arno leydi ndi yarat ko ngol do
lawol haysobe lelo mabbe mbada o odano seeda hokka goddo woni waawa danade sobe gottone koy dow lecce mabbe be pawata nyamdili mabbe kono sobe haysobe jidi nade tarode do joni be mbawa sabo tarode de fo koko kefta dum don non woni ko ganduda koko musi ha joni santo ginnawray kanyum sud kambene be ngoyi dum ko ganda ko kanyum woni de do dije ganduda yuppi may der senegal fofu ha sabi tan kambene be ndari mo wide yobe mballite toto diwan mo ganduda kanyum woni binyona non o do biddo debbo cagal ne ganda o hebi bak moko mataw ko do no rewi o wasi fitandu moko musanya yo arde jam gudiren jaynde fitir media l'observateur ha joni jaynde fitir media to koldane ko way non kewi ton o do biddo gorko mo ganda kanko o wasi fitandu moko cagal ne wadi bak ha gayni dum don non be mbi tan ko bak moko o dañi dum kono non musanya dum don tawani mo o doyete ha joni tan goddo ko wala mbiyen goddum artude e kadi dije ganda yuppima way e der leydi meden woni inondation ji dum don non wala mbiyen yolayru haletendu e der leydi meden do joni kanko non gardi do leydi ndi o wi tan ko tolni temedere e chapannaya nay milliarduji e do joni tan ko moftano wala mbiyen ko fonno yaade plan decennal o memano ko manaw non adi don milliarduji ma ngartire e dum ko ganda kanyum woni plan keso odo yete odo biddo gorko non kanko to waddi koy e odo suko debbo cagal dum non Musa o jetti tan ko fotoje mo ko ganda welani yide o nanni dum e reseaux sociaux ji ngam tan yide odo biddo debbo artay makko ndeysan jaynde enquête jaynde enquête kayo arti ha joni tan ko toto diwan mo ties cagal ne ganduda yete kambe ne abene ngone hala bangal leydi ne do ne leydi non ne anda gardi do leydi ndi sutino henni kongodi mudum ha sabi ko wayno nenglere ko wayno be hala mum natti halede dum don non be mbi tan ko ha joni do do ganda kanyum woni diwan ties te bangal ngal don yete woni bangal yete leydi ne hewito na hala ha woro dum don non be ngarti kadi e inondation ji wala mbiyena yolayru dum non kanyum be mbi Paul Urbain mo jamnyaajo be di tan ko cedele diwan mo rufisk e ko way non sabu bangeji ganda meeda dande ndiyam hande abena mbayno wonbe der maaje ko non tigi jaynde enquête jaynde enquête ari tan koy o do biddo gorko mo ganda kanko ne o nanganno ko wala mbiyen ko sukabe rewbe o wadanno fere hawo heba video ji mum en di mbelani yide on nanno dum e internet o site mo ganda ko o site biete do site sen sene porno dum don non addi cedele kanko non cagal de ganduda o boyi be boyi rewde cagal moko kambe be ganda kambe ngone bangal dadi be nangi mo non dum non ko ma won hitande lewru abe dewe cagal moko dum non be pawi mo juude do joni be mbi tan ko o wadanno ko be ganduda ko kambe ngoni victime aji moko ko esclave sexuel dum don ina jeya hen be ganda ko senegal nabe guinéen ji malien ji be ganda kambe ngoni ivoirien ji fof kala mo hebi o jettata ko tan bandu ma wala mbiyen tarde ma o nanna dum e o do site biete do sen porno hande non Musa Nia o fawama juude ma en ngartu hen ni e cagal robindu jaydele beden ko non di ma en ngartu hen yene jaydele liberation jaynde liberation ne arti ko be ganduda yete ko kanko woni o do senegalais pawado jungo kanko wiete ko Samba Lum kanko non wiya ko kanko totanno ko wayno staruji manam yimbe andabe heptinabe amo totannobe drog ngam tan be kutoro dum wala amo yeyebe dum kanko non o nangama tuntu ganda woni diwan mo end kanko o do biddo senegal najo non dum don ma won ko muse mo goddo kadi mo ganduda yete nyaawore mum do joni ko abitina cagal woni Mamadou Diawo ko mo ganda ko biddo hakkunde senegalais France ni waawiyede non woni franco senegalais be nangirno mo koy bangal terrorisme dum don non hande be mbi tan ko e ngal don bangal on terrorisme non hebno dande ko sappoy tati lewru novembre hitande 2015 ko dum o tumano dum non nyaawore de ko abitina cagal
non tigi der ko habinda tagal jayne ngendir lo solo a jayinde lo solo yi artisan e kongo do mo ganda woni Mohamed bin Abdallah John e kongo de mo konon ko wiide tan ligey mo gardi do leydo wadi o kala uddido gite mum ma fa ma yi dum kono kadi kala mimbido ma mem woni yete wi ligey gardi do leydi wo dal woni ko ganda koko feewi ha dum sabi ni yete jewdo fo ma yi kono kadi ko bangal inondation je woni yo layru e bangi goddo kadi made fewndide leydi ndi dum don fo o dari ma hente jewdo fo mayi goddo bangi non woni yete haala mo koy biide yete do joni benji ko wawi yede ko woni hare wala mbien darnde senegal e o do rafi mo ganda woni corona virus ha dum don sabi tan senegal wonde leydi le wudido bo mo ganduda yete ko kanyum woni tiagal nouvelle zelande e daranade hare nde do yete te daranade darnde ganduda ko darnde mantininde Moussa Nia ko non tigi ngayniran jayne stade so jewa maye da o mo ganda woni natal Idriss Gan Gueye ina dari kanko non Idriss Gan Gueye do joni ina anda gila match o do o bennudo wala mbiyen gila final o benni ha joni ina wayno o woni koy tiadele tonto Paris Saint Germain do joni non namdal ngal woni bele ko jogordo heddade ton wala ko jogordo yaade kanko non gila wa ari Paris Saint Germain o hebi wala mbiyen ekipo hebi dande ko tolne victoire uji sappo e jenay kono kadi goto defet tan dañi dum non wonno koy ligue 1 dum non di don match ji fo non woni di ganda ko heno jeyano dum don non ina jewtinda gila do final benni ha joni Moussa Nia amone tiadele hane namde mbele kanko mo jottoton wala o jottota ko kono kadi ha joni ligue des nations Italy kanyum yete kanyum tan yani e dow Pays-Bas dum don non woni ko ganda ha joni so jewa ma nande der jaynde stade ko non tigi Allah jarama jarama set jay ko dum tigi wono ko ara nene do bindu jaynde si kalon ki bi kabruji labdi labdi di gondo dakari ko ni jaynde le di pinel ko di do kabruji tigi jaynde kobe ndewni no ha tigi ngaddi dum ne ngaddi dum e jesi yimbe kala moni kala and kadi kew kew hol ko way hewde leedi e gondo dakari hol ko woni sababu di don kew kew en wayde han non sen ngari hen man taw en natal o don ne gondo da jaynde kobe be enquete ko ñu tigi loski wala men ko ñu tigi njehi ha ngili ngiri e balal gendarmerie wala ben direction des investigations et criminels o do mo gonduda ko prédateur sexuel mo gonduda kay ko yewono ene rewido video ji suka be rewbe de gonduda kay woddo men santage do to der guiné ha yalti leendi yaadan ma cote d'ivoire wa wala ha fan ma mauritanie do tigi der senegal taw suka be rewbe woddo men esclave sexuel jomun hebat video mum taw nudda kay ko wadde dum santage wi dem sa adani dum do sa adani no video ma ko minano donc mi sikko e sat ndjay sutur ene jaa ko buri yodde e der aduna wala en ba jaa ko way tentude neddo e der aduna sabu sa ndari ni alaji seydi nurtal mo xewno wiide so deri ma ni mbi du wonu me o yalla suren donc kebdo sutur fof hebi hunde kala e aduna hebi ka ganduda kalko yi lorna e aduna donc etta yimbe rek ada nanna du ben der internet sababu njumi c'est que alla tigani neddo mo gonduda o ko timmudo sababu njumi jetta nanna du hankadi ne wawa jarde e gire yimbe be nde wonno hankadi ne ko wonno tidungal mum ko wonno hankadi ne ko suru mo ngodo mun tursuda donc o do so faamu jungo min mba wiyam ko huni hande ha nene de wona hande donc na ko pular wiya ho sahaji kewri ka bato saha go non tigi ka Moussa Nia chakto sutura alla surata dum hande o kanko ne sutura mo ko saktima be pawe mo ko juude ma hayso tayi ma taw o meeda sikkude ko wayni ma wot sabo yete ko wiyete ko tan so neddo suuri neddo ma alla surdum sabo ko Allah wadi jamma addi kadi nyalawma dum don non yo yimbe be ngopiten hakille no feewi kono nyanden ko dum min kala no min Amadou Moussa biriyo mo hande haysen tawi en jetti waqtuji didi degondirdi eden kala ko woni reseaux sociaux ji ko woni jamanuji hande ko woni telefonaji hande ne gasata yawata gasde kono kadi gasata tan biyan mi Moussa Nia sabo sa jewtindima ko wayni Thank you.
Thank you.